alhamdulillah wona on ji ko ngel ɗo portel woni a ɗum saabi wawi wiide ba ay ngel ɗo portel less woni i ɗum saabi mbiɗa bi ay ngal ɗo tural woni u ɗum saabi mbiɗa bu ngal ɗo kolo ko a mbiɗa ko ab ɗo ko ɗiɗi dow woni ban ɗiɗi less bin ɗiɗi dow mbiya bon ɗo ko poolle mbiya baa ko fooɗimo alif taƴƴo bii ko fooɗimo yanara walla juɓude yaa boo ko fooɗimo wow taƴƴo walla wow bee ko fooɗimo mbiya juɓude yaa walla yanara kono noon yo watto dow to alif joyɗi dow mum ni gasi ɗo tan paamata masɗe ɗe tongonama haqqille ma mbasa jiiɓade hen tampinma lorma yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guiɗo mon sobo Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillah rabbil alamin bisimilla onon janggoɓe aadi men kanko alarba puɗɗen janngude han kadi limtol ngo eɗen jaada hen gamal ekkitade no wiide no masirte sen garoy masde tawan kadi tampinta lorata on ɗo ha alarba janggata alarba puɗɗoɗen janngude baa o gam bakandirade han kadi jangde nde e nder alarba he so Allah jaaɓi inchallahu taala